ngo yaaji. En mbaawataa haaldude ɗum, sinaa ɗum tan en mbaɗataa conférence. Kono min ko mbiyatmi yimɓe ɓe, nootoɗe. Ɗo ko fooyre immani en. Ɗo ko lekki wiiltoowi, wiifa waɗa ɗowdi wonani en ɗo. Enen fof ɗuwoɗen heen. Ina wayno nokkuuji goɗɗi mbaaɗo no ɗo ni. Eɗen nganndi noon won ko ɓe kaalata, mbiyeten en ngalaa ardiiɓe leñol ngol. Kono min ɓurmi sikkude ko en ngalaa rewooɓe he ardiiɓe ɓe. Fotɓe rewde he gardiiɗo o, ko ɗuum woni ko ustoraɗen. Ardiiɓe ɓe no keewi, kono eɗen nganndi ardaade men weeɓaani. Ɗum waɗi ɗo e ndee ɗo eɓɓoore nde ngonɗen ɗo, on njiyii oo ɗo juma eɓɓaaɗo ɗo. Ɗum ɗo ko huunde mawnde. Hannde tawno woɗɗo in wonatnoo, tawno yimɓe ɓe ngadondira ɓe mbaɗa heen kalmu en. Tawno so noddaama, wonaa nii wa'atnoo. Ndeen noon nootoɗen nodduɗo en he Allah, yo en ngar sabu Allah, ngarden e baawal men fof. Wonɓe ngannduɗaa ngoppi galleeji mumen e golleeji mumen fof ngari. En njii oo ɗo délégation immorɓe Gambia. Wonaa waasde haaju waɗi ɓe ngari, alaa. Ko gooŋɗinde wonde eɓe poti waaw tawtoreede wano ndee ɗo jonnde. Gonal e darnde nde Alhaji Ibrahima Samba Ba darii e leñol ngol. Woɗɓe ɓe ɗum mbiya meselal leñol. Kala ko fitti walla ko seeki ko ñootoowo. Mbo haɓɓi paɗe mum, mbo ɓorni e nder leñol ngol ko jahoowo. Gila ɗo noon Senegal haa Gambi, haa Guinée Bissau, ziyaara Saare Malle o meeɗaa mo manku he nder duuɓi batindiiɗi ɗi. Wonaa heɓorde, kono ko gooŋɗinde ko foti ko wonde. En ngannda si en kaali Ceerno Ibrahima Samba Ba e takko mum ɗo Ceerno Abdourahmane Sow to Saare Jaalalel. Ɓee ɗo kala ɗo tawmi ɓe, tawa fittaandu am nduuru dow. Sabu ɓe ndenndini ko ngannduɗaa weeɓaani renndinde. Te ko ɓure tan. Renndinde ceernaagu, daranoo diine ɗe no haani daroreede ni. Aɗa tinndina joomen, aɗa janngina en, aɗa jogii duɗal, aɗa waajoo. Ɗum ɗo en nganndi alaa mission ɓurɗo mo moƴƴude e nder missionji bani Aadama. Allah yeɗii ɓe, okkii ɓe ɗum ɗoon, yo Allah ɓeydu baawal mumen e cellal mumen, ɓe mbaawa daranaade leñol ngol e gooɗo batte. Geɗel gonngel ngel, ko weeɓaani renndinde ko mbiɗen, ngon ɗon senngo renndina ɗum kadi e waawde daranaade wano leñol ngol. Gila e pinal ngal haa he ɗemngal ngal, wonaa seernaaɓe ɓe fof mbaawi ɗum. Kamɓe noon ɓe ndenndiri ɗee ɗoo moƴƴe, yo Allah ɓeydan ɓe ndeen ɗoon moƴƴe. Ko ɓeen ɗoon tan mbaawɗen jangtaade, kono woɓɓe nani ɗo e woɓɓe kadi ɓe ngaraani, waawnooɓe arde tawa ɓe ngaraani. Ɗum noon ko kaalaten tan ko yeru. Yo Allah ɓeydu, mbiyeten Allah yaw ɓeyda. Eywa, caggal ɗum, si en ngarii e yeewtere nde, ene fotnoo juutde seeɗa, kono waktu o no wayno okkataa en, kono noon fulɓe mbii, seeɗa alaa ko barke ngoodi. Woni tiitoonde yeewtere men ko peewal. Peewal, al istiqaama. Si en mbi'ii peewal, ko taki cuɓiɗen ndee ɗoo toɓɓere. Eɗen teskii wonde jamaanu fof ina woodi caɗeele mum. Jamaanu fof ina woodi ñawuuli mum walla ñabbuuli mum. Ndeen noon, ina ɗaɓɓa e kala waktu nde mbaaweten siwtinde yejjitnooɓe ɓe. Ɓe ɓe nganndaano, nganndinee. Anndunooɓe ɓe mbaawa yananeede, teeŋtina ko ɓe nganndunoo ko. Ɗum ɗo ko mission, ko golle ɗe ngannduɗaa ngasataa, ndartotaako. Jamma mum e ñalawma mum, kala waktu no foti siwtineede, sabu neɗɗo koko tiiɗi hoore. Kala ko Allah taknoo ko neɗɗo ɓuri tiiɗde hoore. Ndeen noon omo foti siwtineede waktu fof waktu. Neɗɗo noon ɗa waawi siwtinde hoore ma, aɗa waawi ñaawde hoore ma, nganndaa a naatat aljanna walla a naatat jayngol. Neɗɗo fof mo ɗum waawi, joom hakkille kay, gooto fof mo ɗum waawi. So a peesii ɗi ma ɗi tan a anndat hoɗo keeduɗaa. E nde tawnoo mbiɗen peewal koko majjira, ko e majjiraaɓe eɗen ɗaɓɓita. Ko ɓe mbiyata adallal manshuda. Ko fof en njiɗi ko, ko fof en ɗaɓɓitta ko. E jamaanu fof jamaanu noon. Sabu ko ɗum waɗi haa nelaaɓe ɓe nela. Ko ɗum waɗi haa defte Allah ɗe njippi e dow yimɓe ɓe e nelaaɓe seertuɓe. Fof de ko yiilaade e ɗaɓɓitde ngaal peewal. Neɗɗo oon wona neɗɗo nde o feewi nde, nde o jogii jikku moƴƴo o, ko ndeen o waawata wonde neɗɗo, debbo o noon e gorko on. Sabu ko seerndi neɗɗo e tagooje Allah goɗɗe ɗe fof ko jikku o. Sabu kala tagoore Allah wannde fittaandu, a ñaamat, a yarat, foti ko muumunte walla kullon ko kon mbaawi wonde fof. Eɗen mbiya bisimilla, monsieur le maire. Ko noon tan noddirten ɗum, woni Hammat Sow. O yettiima ɗo e jam. Ko neɗɗo mo ngannduɗaa kam ne, kala ko kewata he tunndu he e leñol ngol fof, ko kimmirɗo tawteede ɗum ɗoon. Ɗum noon, on njaɓɓaama, Ceerno, monsieur le maire. Min mbiya on marhaban bikum. Eyi, so en ngartii e toɓɓere men nde, mbiɗen ko seerndi neɗɗo e tagooje keddiiɗe ɗe, ko hakkille o e jikku o. So a yi'ii Allah wi'i neɗɗo juul, yaa hoor, si mi resndiima jawdi, ittu asakal, so a waawi hajjoy hay si ko laawol gootol e nder nguurndam ma, o fawaani ɗum tagooje keddiiɗe ɗe, hay malaykaaji ɗi o fawaani ɓe ɗum ɗoon. Ko neɗɗo jogii sifa mbaadi ndi ngannduɗaa ko kam tan jogii ɗum ene tagoore Allah nde. Ɗum waɗi Allah halfini ɗum, waɗi ɗum khalifa e dow ndii ɗoo leydi, mbela o rewa Allah, o wuurna, o feewna e dow ndii ɗoo lesdi. O waawataa wuurnude noon, o feewna ɗum, so tawii o feewaani kam e hoore mum. Sabu neɗɗo waawaa tottirde ko jogaani. Oo ɗoo mission noon, e kaaƴe aduna ɗe mbeeɗaama ɗum ngantini, woɓɓe tagooje goɗɗe mbeeɗaama ɗum ngantini, neɗɗo ƴefti oo ɗoo mission, o woni zaluumun. Sabu neɗɗo jogii ko mbelammaaji ɗiɗi, ina wayno saamaar, laɓi saamaar kiya ki nganndunoɗen, cagɗe ɗiɗi ɗe fof ɗe mbeli, senngo wooto ngo fof, cagal heen senngo ɗa waawi taƴirde. Neɗɗo wayi noon, neɗɗo no renndini moƴƴere e bonannde. Sabu fittaandu neɗɗo ɗi ngannduɗaa pittaali coomiiɗi e nder neɗɗo ɗi yen, eɗi pooɗondira ɗum, eɗen mbaawi tonngude heen pittaali tati ɗi ngannduɗaa ina nder neɗɗo, gooto fof mbo ɗum foti anndude. Kala neɗɗo jaaɗo haa sonngi, sonngaade woni hellifeede. Hellifeede ko aarabaaɓe, kono sonngaade nde woni pulaar o. O yahi haa o sonngiima, o waɗi hakkille, neɗɗo on mboɗi foti anndude. Mbela o annda no wuurdata e ko Allah yamiri ɗum ko, o wuura e ngal ɗon peewal ngal kaaleten ngal e nguurndam mum. Ɗin pittaali toomiiɗi nder neɗɗo, haa ɗum waɗi o jogi mbelammaaji ɗiɗi. Omo waawi wonde moƴƴo, omo waawi wonde bonɗo, omo waawi wonde bonnoowo, omo waawi wonde peewnoowo. Fittaandu ndu ngannduɗaa ndu ɗo yamirta ɗum tan ko waɗde ko boni. An-nafsul ammaratu bissuu'i, ndu ngannduɗaa ndun fittaandu ko yamirta neɗɗo tan ko waɗde ko boni. Bonannde nde ko nde waawi wonde fof. E fittaandu ndu ngannduɗaa ndun ko felat nduma. Sa wii ɗa waɗa ko boni, ndu ara ndu felma siwtinde ma ɗum. Sa waɗi ɗum hannde, yimɓe ɓe tini ɗum, a hersata. Walla kaaw ma yii, nani ɗum ɗo, a hoyata. Ndun ɗo wona wiide ma waɗde nde ɗo bonannde ndeke reento. So tawi a enniima walla a heɓiima woppude ko potnoɗaa waɗde, waajibul. Ndu wiima kadi ɗum ɗo, sa woppi ɗum, a nananaama ɗum, a hoyata, walla a hersata, walla a leptetaake, ndun wona nduma fela, ndun woni al nafsu al lawwama. E fittaandu ndu ngannduɗaa, ndun ɗon woni laamndu seniindu, moƴƴuru, yahata haa ndu wona fittaandu hiɓiniindu e moƴƴere, an nafsul mutma'inna. Yahi haa ndu gooŋɗini Allah, a tolnima e gooŋɗinal Allah ngal ngannduɗaa hanti a jogiima yananeede e hiɓindeede e deeƴre, alaa ko waawma dillinde ɗoon hantin, ko ummor ma nano walla ummor ma ñaamo, alaa ko ɗeŋƴinata ma, a tabiti e peewal. E ngal ɗon peewal noon, e si en ndartindiima kala neɗɗo so ñawi, ko ñawu ngu waawi wonde fof njahata ko e cafroowo. Sa yahi e cafroowo, o waɗiima visite, o anndi ñawu ma ɗum, o winndan ma ordonnance, wala noon nguurirɗen. Ñawuuji men renndo ɗiine ina ngoodi. Jikkuuji bonɗi ɗi, ooñaare nde, e mbaadiiji mum teertuɗi, ko tesketee ko ñawuuji. Kutondiral ngal, dafrondiral ngal, pooɗondiral ngal ko addata hare laawol seytaane, ko ñawuuji. Ɗin ɗon ñawuuji noon, annduɓe men ɓe ina poti joganaade ɗum safaara, mbinnda ordonnance ko waawata sellinde ɗin ɗon ñawuuji. Te ɗin ɗon ordonnance uji, pellet ko alaa e sikke e yananeede, eɗen ɗi tawa e nder diine men o, eɗen ɗi tawa e nder pinal men ngal, Qur'aana o, sunna o hen, pinal men ngal, ordonnance o ɗon en tawa ɗum toon. Kala ñawu noon no ngu waawi waade. En mbaawataa haaldude fof, kono en njubbat heen seeɗa. Sabu won ko Qur'aana haali e peewal, won ko hadiis haali e peewal, sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Won ko pinal men ngal holliri e peewal. Ɗiin ɗoon tati fof noon, ko ɗi timminat, gootel fof timminat gonngel ngel, kono wonaa ko luutondiri. Nde wonnoo ko huunde himmunde e renndo. Neɗɗo o, so tawii o waasii ngal ɗoon peewal, oon ɗoon jikku moƴƴo mbiinoɗen, alaa ko ɓurdi e tagoore Allah nde, heddiinde nde. Alaa ko ɓurdi e boyeeru. Alaa ko ɓurdi, njaafoɗon, e mbabba. Ɗiɗo fof ko tagaaɗi, ɗi ñaama, ɗi njara. So woppi hakkille mum o, o boni jikku, o boni, o woppi peewal, o naati e jikku mumunte. Sabu neɗɗo no renndini jikku mumunte e jikku neɗɗaagu. Nden noon, so waɗi feere haa jikku neɗɗaagu ngu ɓuri yande, walla jikku mumunte ngo ɓuri toowde tan, neɗɗaagu ngu hettiti lees, alaa ko ɓurdi e mumunte on e hoore mum. Nde wonno noon, Seernaaɓe men e mawɓe men, hay ɓe njanngaani binndi de, ɓe ngannduɗaa eɓe njogii hakkillaaji no ɓe ne'iratnoo, no ɓe ne'iratnoo sukaaɓe ɓe. En nganndi hannde jaŋde ɓuri heewde. Ngola nde jaŋde nde famɗunoo kadi, ɗen nganndi ko ndeen ne'di ɓurnoo heewde. Hannde jaŋde nde heewi, kono ne'di ndi na famɗi. On mu'aadala, kono ɗum waawata wonirde. Hoko addi ɗum? Eɗen nganndi jaŋde e ne'di eɗi ɓadondiri, kono ɗi ceerti. Neɗɗo no waawi waas wonde jannguɗo, human binne mo waawaa firtude binde, o jogoo ne'di. Ɗum haajoraani yeru walla daliilu. Neɗɗo no waawi janngude, waɗa defte, gasna université, haa wona doctorat, o waasa jogoo ne'di. Ganndo mo alaa ne'di noon, o ɓuri hulɓinaade mo janngaani. Sabu ɓee ɗoo tato ko yaakoraaɓe, ɓe kaalnoɗen naane nder yeewtere he, ko yaakoraaɓe. Si ɓe moƴƴii, ɓe moƴƴinat, renndo ngo moƴƴa, kono si ɓe mbonii, ɓe mbonnat ko heewi ko ɓe waawataa feewtineede. Woni ganndo o, e laamɗo o, e mawɗo o. Sabu ganndo o, kam woni duttorgal, kam woni ko lamndetee, kala ko yani ko kam woni ko ruttetee, lamndo ɗee kaari. Foti noon ka ceerno walla ka docteur médecine, ko lamndeteɗaa ko aɗa hooloraa ɗum. Ndeke noon ndeen hoolaare, so a jawfiima nde tan, aan a waɗat bonannde nde ngannduɗaa hay goɗɗo waawaa waɗde ndeen ɗoon bonannde tawi hay so janngaani. Laamɗo o ne ko noon. Laamɗo woni mbo okkuɗen jawdi haa timmi, itten ko men fof ndenndinen, mbiyen ɗum jogo ndii ɗoo jawdi, liggoraandi e peewal e nder renndo ngo, mbaɗanaa min haajuuji amen. Ƴeften denndaangal kaɓore e armée, kala ko doole ɗo ngoni, mbiyen ɗum tam ɗee ɗoo doole, mbela mbaawaa waɗde ko min kalfin maa ko. Oo ɗoo noon no jogorii baawal jawdi, e no jogorii ɗeen ɗoon doole, so o bonii, ko o bonni, ko bonnat ko heewi. En nanat heen konngol Seydina Abubakr, Seydina Umar, Seydina Usmaan, Seydina Ali, Allah weleede ɓe kamɓe fof, gooto fof ko haali e peewal. Ndeke noon, neɗɗo oon, so alaa ngaal ɗoon gooŋɗinal, mo waawi waɗde kala ko o welaa. Ɗo yaakoraa noon, oo ɗo, omo jogii peewal. So wiyaama ko jannguɗo, oo ɗo no joortaa wonde mo foti wonde neɗɗo peewɗo. So wiyaama ko juulɗo, ina joortaa wonde oo ɗo mo foti wonde neɗɗo peewɗo. Kono mbela ko juulɗo tan feewata? Kaaleten ko geɗe aduna, laakara kam en ciwaa toon yottaade taw. Sabu ko ɗum woni njooɓaari ndi hen wonande laakara si Allah jaɓi. En njiyii ɓe ngonaa juulɓe, ɓe njogii peewal aduna, ɓe teddini neɗɗaagu. Ceerno Samba. Ɓe arɓe. Eyi. Eyi, no wayno en ɓeydiima moƴƴere e délégation Ndofane, e musidɓe arɓe caggal nde njooɗinoɗen naane nde, ma ɓe mbaɗe présenté caggal ngol ɗo konngol, si Allah jaɓi, en mbiya bisimilla. Nden noon, mi yaafnaade on tan e jokkude toɓɓere nde. Eyi, ngonɗen ko he siwtinde, "Zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin." Ene wayno toɓɓere men ko faati e peewal e jikku. Nde wonno en kolliti ko ɗum woni dallatil manshuda. Gooto fof mbo yiɗi wiyeede ko peewɗo. Alaa jiɗɗo wiyeede ko gooñiiɗo. Gooto fof ɗaɓɓitta, yiɗani ɓiɗɗo mum ne kay ko peewal. Yiɗani koreyol mum ko peewal. Sabu ko e peewal o heɓata teddungal, ko e peewal o heɓata barke, ko e peewal o heɓata ganndal, ma en tabintin ɗum e dalillaaji. Ko he peewal o naatirta aljanna. Ay, ɓe mbiyata neɗɗo so naati jayngol fotaani mettinde. Neɗɗo so yahi haa jayngol lootoyiima joomum, o naati jayngol, o fotaani mettinde. E hikaya o noon no juuti seeɗa, kono ko ɗum résultat ko. Sabu ɓe mbiyata so en puɗɗorii hikaya o tan ñonngen mbo, maanaa ndaɓɓinɗinen mbo. O wiyata juulɗo fotaani mettin, juulɗo mettinta, sabu mbo anndi ko qada'ullahi wa qadaru. Hoddiro Allah e ñaawoore mum. Ko heɓata ɗum ko, ko ɗum Allah ñaawani ɗum. Gila e dañal mum, haa e cellal mum, haa e ɓiɓɓe mum, haa e ganndal mum. Ko Allah ñaawani ɗum ko, ɗum haade o maayde o heɓa ɗin tan. Wonaa ɗum gooŋɗinɗen? Ndeke noon neɗɗo fotaani mettinde haa ko ngannduɗaa ina ɗum tampina, sabu kala ko heɓi ɗum, ko Allah ñaawani ɗum ɗum ɗoon. Kono noon ko yo tinno, o reento kala ko ngannduɗaa na ɗum lora, o waawa ɗaɓɓude kala ko ngannduɗaa na ɗum nafa no nafa renndo ngo. Sabu jooni si tawii neɗɗo oon wuuri, ko maa o sella walla tawa ko ñawɗo. Si tawii o selli, yo yettu Allah, sabu neema cellal ɓuri kala ko, ɓuri jawdi, ɓuri kala huunde. Aɗa waawi dañde jawdi, a alaa cellal, a neemortaa jawdi. Nden noon ko cellal woni hoore jawdi, ko ɓe mbiyaten ko capital wonande être humain, neɗɗo on e hoore mum. Keɓa kisal, cella, ɗum sa heɓi ɗum tan yettu Allah. Kono so tawi a heɓaani cellal, woni nden a ñawi, goonga aɗa foti safraade haa Allah okkuma cafroɗaa. So tawi a sellaani kadi, a fotaani mettin, sabu ko geɗe ɗiɗi tan ngoodi, imma celloya janngo, walla mbaasa sellude, nootoyoɗaa Joomiraawo. Si Allah noddima kay a nootto. Ndeke sa nootiima Joomiraawo ne, hoko tawoyta toon? Tawoyta toon tan ko ñaamol ngol walla nanol ngol, maanaa mum ko jayngol walla aljanna walla jayngol. Sa ruttiima e joom ma, a naati aljanna. Juulɗo fof ko ɗum toroto Allah, subaka e kiikiiɗe. Maayɓe men fof ko ɗum torantoɗen ɓe. Enen ne kadi njelotoɗen, si tawi en nootiima joom men Allah, naɓen aljanna. Mbiyeten kaari yo won jipporɗo men moƴƴo toon to aljanna. Ndeke enen eɗen njiɗi aljanna on. Si en naatoyi aljanna, juulɗo fof ko ɗum ɗaɓɓata. So woni a naati aljanna, a yetti Allah, so a naatoyi noon jayngol, yettu Allah. Ko waɗi haɗa yetta Allah? Sabu tawoyta toon ko yahdiiɓe ma ɓe ngondunoɗaa aduna. Neɗɗo noon si yiidi e jahdo mum, yiidi e sehel mum, yiidi e waajiraawo mum, koko mettinta? Wonaa ɓen ngondunoɗaa ga, ɓen liggondirannoɗaa ga, ɓen mbaddataa ga. A yahi a hawri e mumen toon. Ceerno, wota mettin, ko an ligganii ɗum hoore ma. Nden noon ɗum ko anndude ɗum e waktu mum, mbaasen ɗum yejjitde haa waktu o yawta. Jahdo moƴƴo, baɗal moƴƴal ngal, kala ko neɗɗo waɗi e moƴƴere yo yaw in, o ɓeyda. Kono kala ko neɗɗo waɗi e moƴƴere, wota o yaw. Wota o yaw. No paamirten kala haala, kala ko neɗɗo waɗi e moƴƴere, ya yaw in ɓeyda, mbi'a ko mbaɗmi ko ina famɗi. Ɓeyda. Te neɗɗo fof noon mbo waawi waɗde moƴƴere. Alaa guurɗo tagaaɗo mbo waawaa waɗde moƴƴere tan mbo heddori hakkille. Kala neɗɗo mbo waawi ittude asakal sakkora, a sadaka, hay tawi a wonaa galo, teɗa foti waɗde ɗum, itta asakal cakkora, hay tawi a alaa kaalis, a alaa nayi, a alaa bey, a alaa baali, haɗa waawi sakkora. Ko Nelaaɗo tindini en ɗum ɗon. Anndi neɗɗo juulɗo koko malaa. Kala no wuurdi, Allah welete ɗum, tawi o rewi peewal ngal. Hono cakkorta tawi a alaa? Ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi, "Tabassumuka amama wajhi akhika sadaqa." Kuccondira e musidɗo ma, bandani hen, neɗɗo wano ma, juulɗo wano ma, nji'a ɗum, njalana ɗum, moosana ɗum, o wi ɗum ɗon ko sadaka. Mbela neɗɗo no horo ɗum, tawa mo selli, omo wuuri? O waawata ɗum waswade. Nde ko neɗɗo fof mbo waawi feewde, mbo waawi waɗde moƴƴere. Ngalu ngu e baasal ngal ko ɗo tawa, ko feccere Allah. Kono donngal pawingal galo ngal, joom ngalu ngu, e baaso oya goɗɗo, mbela ɓurondiral ngal ko he ɓurondiral dañal, walla ɓurondiral ganndal, walla ɓurondiral laamu, walla ɓurondiral koongu? Alaa.